To leydi Côte d'Ivoire fa joni kalen politique ton en on pahmi kenga du jaltuɗi sungolama hokki Alassane Ouattara hende hoore tafon fay so tawi suuduɗo gan leydi ndi heɗa gonɗinde ɗin ɗon jaltuɗi ko fedde seyi humpiti kenga altine Alassane Ouattara fooli ndelle daɗe 69 piccal 77 ley temedere kala cukko makko ɗon Jean-Louis Bion goto e candidat ɓe wasuɓe kañum jowtingal keɓal candidat ɓe ɗiɗo rewɓe woɓɓe etondirɓe makko Aliette Lagou e Simone Yvette kamɓe ɓen ɓe kumpiti ɓe nani ndelle ɗiɗo jaltuɗi hano ni en kongi ɗin ana jokki jantore oletal keɗotoɗen humpitade. Simone Yves garɗo tataɓo e ɗe wote hoore leydagu to Côte d'Ivoire keɓɗo fodde ɗiɗi piccal 42 nder temedere wel daɗe wottoɓe wi teskima jaltude tawo ɗi gomu halfinago wote leydi ndi habri kono e wiidi candidat Land mouvement des générations capable limore jaltude ndi hollitani no fewi yidde Côte d'Ivoire naaɓe o gonnoɗo joom suudu hoorejo kiɗɗo leydi ina ñinga bonannaji baɗɗi won e nokkuji kame feccere nde lundu ngo fecci. Simone Yves andani so wonano ko won e dawriyankoɓe gardini ko yidde mabɓe tan ɓe miijaki ko nafata leydi ndi hande tawanno ko leydi ndi waylima. Aliette Lagou debbo ɗiɗaɓo e nder wote ɗe keɓɗo goo piccal 15 nder temedere wel wotoɓe kankone o mettini fitinaji bannode e ñalade wote ɗe kono noon o jaɓi polgu makko moɓe lundu ɗiɗo ɓe hono Laurent Gbagbo Tidiane Thiam tawtoraka woteɗe kono haɗani ɓe rokkude jiyanɗe mabɓe. Tidiane Thiam horadio PDC wi wondi limore wotoyɓe ɓe ko maale ngakkede weltare o noddi kaldigal. Laurent Gbagbo noon to banggue makko ina sabba tawa o suwa halde haydara siftindi guilañade alet nogase jeegom lewru ndu Front Commun woni dental PPACI e PDCI RDA ñiŋi wote ɗe noddi wote kese nundude ɗe fof en mbawi tawtorede kono kadi ɗoftiɗe sariye dosgal leydi ndi.